Assalamu alaikum bandiraɓe yeɓiyankoɓe Piindi TV caggal jettuɗen Allah juure Mouhamadou Toubaɗo ɓuuri windede jetti jinnaɓe men juuren papa men wasili men Nourdine Hamad Aliou Ray e ndewre makko en juurima ɗon dendagal serɓe futankoɓe jetti Allah kadi dokkuɗen cellal hokken coftal ha mbawɗen artan ɗo bandiraɓe e jonde men nde kewɗen jonnade bandiraɓe kala saaha taw ko ɓinguel moon bandiragal moon dewel badiragal moɗon Sali Dia debbo mañam liduɓe lidu bano buuɗi sippa toroɓe sippata jamdi hande noon eɗen ɗo hande émission damlam émission mo ganduɗon keso pul dajjiraɗo e paquet no wajiɓe mbiyata ni tawno ko émission spécial pour hoddiro wadde mbiyen ɗum dingiral hoddiro série meɗen hoddiro so tawi noon on jiimi jooɗima ɗo alay sago mi sawnodira e série am on noon woni hoɗon on woni baba galle baba galle hoddiro wadde noon ko kanko gudɗitirten ganden noon kala bandiraɗo inchallah gonɗo e nder hoddiro inchallah min bismo ɗum ɗo kono hande woni premier émission o wadde noon alay sago inviten baba galle o kanko woni tigui acteur principal o kanko woni baba galle meɗen woni Ibou Kane bisimilla ma émission meɗen dingiral hoddiro. Sali Dia a salminama walla wiya chéri boya mi salminima salminama Sidi Kane kadi mi weltima e ngoɗo miijo saabu sa addi miijo dingiral hoddiro vraiment ko miijo ganduɗa ene moƴƴi ha maayi kadi darde ma e pulago yiyama subaka pinɗa foof gadda miijo ko ganduɗa pulago ngu mi hutoro ɗum kadi ne yiiye hen koye men c'est très important donc ɓiɓɓe fulɓe on calminama kala biyowo ndiɓi kala ko haala ɗo ko feewi gandon ko Allah so oñima kadi gandon ko innama aaji tan jooɗi ɗon e kaala donc kadi innama aade timmani eyyi donc mi weltima kadi ko mbaɗɗa kam invité plateau o kadi ma en kaal ko raɓɓiɗi kadi ko nafata fulɓe inchallah Sidi Kane aduna Allah jarama nenne min dutti yettude nde yettore nde e ma e beelammo kadi e ma tawno mon fof ne andi anen daranɗa pulago ɗum minen guila min pamli min mbaɗma suivre ha yettuɗo yettiɗo noon ko widema on mbaɗɗo juuɗe e battane moƴƴe en calmini noon ardiɓe galle ɓe en calmini PDG meɗen général woni bandiraɗo gorko Dawoudou Moussa Dia en calmini on juurimoon premier caisseur assemblée nationale eyyi kono noon ko mawni ko tigui Harouna Moussa Dia ha to Burkina Faso calmini ɗum juurima ɗum en calmini en juurima bandiraɗo gorko walla mbiyen kawu meɗen directeur général Abou Samba Diop o salminama juurama ɗon tan dewten calminen personnel Piindi kala eyyi Ibou Kane caggal nde min bismaɗo e plateau meɗen keso woni no mbiɗen ni dingiral hoddiro ko yidde namdadema en tant que mugguiyanke kadi en tant que ɓoyɗo kadi e mawɓe holno jiiruɗa série hoddiro eyyi série hoddiro no jiirumi ɗum ni mboɗo wawi wiide kono bandiraɓe fulɓe fof jiiri ɗum ni kono wawi wonde mboɗo jogui hen yiyande wonde wonno comme ko ɗum woni gollam donc saabu min mi ɓooyi hen seeɗa série o ko série mo ganduɗa ene waɗi lowdi kadi acteur uji gonɗi hen ɗi moni foof tottiri ha timmi ko ɗum ɓuuri wadde fayida e série saabu ko mbatta ko sono waɗi lowdi kadi mbaɗono sali joni so woni o waɗani ko foti wadde ko jeeɓaw ɗum o yiyata hen hoore mum te mboɗo sikki enen fof kala ko ponnoɗen wadde en mbaɗi binduɗo ɗum o kadi eɗen ɓoti ɗaccuto haqqille e makko surtout eyyi saabu sa dañi neɗɗo mbaɗo noon e nder leñol ma omo foti wallede o nangane no feewi par ce que miijoji ɗiɗon ɗi o addata omo totta rendo ngo c'est très important eyyi par ce que enen noon gueɗe kewɗe eɗen daña ɗum eɗen jawa ɗum te hanani wonde saabu série o ko woni hen ko ne heewi haalota ko ni mboɗo wawi wiide ma jeeɓa tan pama eyyi série o ko série haut niveau série gonɗo dow kadi image o c'est très bien fait son o machallah kadi nalankoɓe ɓe jouyi mboɗo sikki dal bandiraɓeɓe ma jii hen koye men Seydi Kane min gartu ɗon surtout e scénariste o woni Dawoudou Diouf ko kalɗa yimɓe batte makko haqqille men gartu hen ko ɓuuri hen yaaji kono haade men woɗɗoyde tigui calminen juuroɗen bandiraɓeɓe kala yeeɓiyankoɓe série hoddiro par ce que ɗen gandi kilo fuɗɗi yimɓe nodda partout dans le monde yimɓe jaɓɓima série o woni yoɓe kadi ko meilleur série e série uji haalpurreɓe guila commentaire uji hay fof
wadde yoɓe paam woni kewɗen wiide ko so tawi entaɗo walla muyno ami ha ngam yiwu tan ko jimmita tigui caggue ballaɓe he wadde noon so seero rewi lawol enen foof e wadde hen investir enen foof e tampude hen enen foof fewnu ɗum ha feewa so yimɓe jiiɗa ɗum jabɓi ɗum jeeɓi ɗum welata wadde noon ko kamɓe belni ɗum wadde kam fof ɓe jarrama caggal noon nde mbaɗɗen hen numéro mo ganduɗa ko wif e orange money hollidde bandiraɓe wonɓe e série ɓe e kala saaha won wiyannoɓe holno mbaɗata ha ballir hoddiro e kadi yiɗɓe wallude hoddiro taw ganda hoɗo ndewata ha balla hoddiro wonɓe ganduɗa tigui mbaɗi hen geste uji mbaɗɗi fayida gasata noon sona jarnoɗen ɓe nde tawno guel mo waɗi foof haale hayso wona taw ɓe mbaɗiri ko yo haale wonɓe ganduɗa ni mbaɗata jiiɗa haale ittata enen kam en mbaɗat fodde men en kaalat en jarnotoɓe nde tawno neɗɗo so itti mbuɗu mum waɗe hunde tan ko hunde nden tiiɗumo neɗɗo noon so jaggi hunde nden tiiɗum tan yo holle tigui kañumne Allah jarama jarama eywa won guidiɗo uddidde dingiral ngal woni uddidde dingiral ngal guidiɗo wadde meɗen wiif participation muɗum o wiyete Salif Mamadou Sow o jeeya to Belel Kelle waɗi hen 6000 francs waddi hen kadi audio o holli kam o wi kam sali taw noon min jokkodirino ko adi série o waɗano kam message o holli kanko o yeeɓi yanke Piindi kadi ko jiɗɗo Piindi guila série o fuɗɗi o holliri kanko o meeɗa radde ɗum kadi omo jiɗi tigui série o jokka ha saison o gasa ha deuxiéme saison ara o wi wadde o waɗi hen participation makko noon wadde hen yawre wadde en mbi Salif Mamadou Sow to Belel Kelle Allah jarama a jarama ala ko bonnimo sona yettonde kono ko heddi ko fof no feewi so tawi o caggal makko biyeteɗo jangasi jeeyaɗo fo e ɓundu wuuro ene wiye Kousa mon to e France Kousan aɗa andi min andi Kousan mboɗa andi an ka baɗɗo tour a yirlima donc mboɗa andi ma arta hen e jarnade mo on bandiraɗo debbo gonɗo to e France ko wiyete ko jangasi wuuro makko to e Kousan waɗi hen 100 €. waddi hen kadi haala belka holli kadi somo joguino ko ɓurɗomo waɗat kadi holli kadi ɗum kadi ko fuɗɗore tan inchallah rabbi kala ko mbawi dañde inchallah man mbat participation mabɓe ma ar e nder Piindi wadde noon jangasi dendi mi salminma min juurimama min beltanimama yo andu kadi helifaɓe ɓe foof yettima e mumen yo andu kadi équipe hoddiro foof jarnimama yettima wima yo Allah jurno ha juuta caggal muɗum biteɗo Ramata Ba jeeyaɗo to Sakun Kunda aɗa andi to Sakun Kunda kam mi anda ɗum anda Sakun Kunda andetake par ce que mbawi yettede jettode fewani on ko dende Sakun Kunda ndesan kanko no waɗi hen 5000 francs wadde a wiyama Seydou Ba Pullo ka den ɗum série am noon kono ittata min kam mi jingante wadde Allah jarama a jarama won biteɗo Mamadou Sow woni ko to e Mali o waɗi hen 500 francs aɗa andi ko ses dañƴo 500 francs waɗe hunde so dañi 1 million waɗata hen aɗa ko saabi ɗum Ibou haal pour eɓen keewide so neɗɗo dañi kaccitari no way famdude fof feccima hen so dañi bottari tan a ñamata karan kono so dañi kaccitari mo hacci to aɗa daramo so tawi o so wima so bottari on timem nodde saɗa wawi ɓorɗa pare ma ha jiiloɗa sosoɓe ɗum woni gonga guiloko law wadde noon kanko ne Allah jarama o jarama caggal mum won bandiraɗo gorko goɗɗo nan to e France ene wiye Amadou Ba an kam babaɓe nan kewa ɗo de saɗa wawi noon haade ko émission gas en mbaɗa révolte mbiya noon kamɓe yo mbanno babaɓe yoɓe tinno babaɓe mbawi won oɗo banggue de babaɓe de kamɓe kolliri koye mabɓe Amadou Ba gonɗo to e France jeeya to e Kanel eyyi jeeya to e Kanel kanereje kanko no waɗi hen 25000 francs o holli kadi ko participation makko Allah jarama o jarama yo Allah lumtini en wonde goɗɗo ene wiya Mamadou Gollogo jeeya to Sinthiou Bamamɓe eyyi omon to états-unis wuro Amadou Ba en Sinthiou Bamamɓe ha joni de koye babaɓe tan gartuɗa kanko no waɗi hen 12200 francs o tinnima Allah jarama o jarama yo Allah lumtini ndeysan cakkitiɗo wadde hen o wiyete ko Sada Keɓe ko étudiant o jeeya ko ndulumaji o waɗi hen 500 francs o waddi hen vocal o waddi hen bindol ndeysan o wi kam mi yeewi noon ko étudiant hande aduna o welani mbiyomi walla étudiant o itti 500 francs waɗe hunde an sa woni no mbimi ni so dañin 1 million waɗat ko geste o ɓuuri wadde hen solo kadi hollirde tan yeeɓoɓe no potirni ma won hande million ngaji yimɓe
walla mbiyen ujunnaji yimɓe so tawi mun fof waɗi hen hay sinno ko temedere ko million ngaji wonata wadde noon yo bandiraɓe paam temedere famdani ujunnaji sappo kewani kala ko neɗɗo jogui doole muɗum so waɗi hen ko geste yo ande kadi enen mbaɗo hen ujunnaji sappo e mbaɗo hen temedere o foof foti e meɗen tawno eɗen gandi ko geste o yidde nde ɗum ɗo noon Ibou Kane konngol artema e jarnadeɓe e weltanadeɓe après jokken inchallah eyyi ko sikki ɓe mbaɗi fodde mabɓe alaa sago ɓe jarne sabu yimɓe heewɓe nan ɗo ene gandi fodde mabɓe nan ɗo dari ɓe mbaɗani hen e hunde gonga kamɓe noon ɓe mbaɗi koɓe poti wadde hono no mbiɗa ni tan ay temedere nde ɗon hande sen dañino ujunnaje sappo yimɓe mon fof waɗi temedere en mbaɗat premier saison mbaɗen deuxiéme saison wallay gonga te temedere mbiɗo sikki heewani kono famɗani lay gonga donc haydara yawnaki pulaw kam kala ko mbaɗɗa hen hay soko capannayyi mbaɗɗa hen hay joguiɗo nogas no wawi waɗa yo wat ko yaw wallay gonga par ce que a haali konngol ngol mbiɗa neɗɗo kam so fini subaka dañi kacitari seeɗa wima a seeɗen kacito so bottari yonti tan ɗum gonɗon wallay gonga eyyi ɗum kadi c'est très important min jarnanoɓe kadi min ñaago Allah yo Allah junnu balɗe mabɓe moƴƴine battane mabɓe ko ni tan min jiiɗi par ce que minen komin mbaɗata ko pulago min mbaɗanta gonga donc sa ƴeewi hande minen ko mbatten ɗo ko mi meeɗi haalde ɗum ko a mbimi seɗen goya eɗen mbiya leƴƴi goɗɗi ɗi nana jaaha tawa enen fodde men en mbaɗi ɗum en miijima hono no Daouda waɗi ni miijima scénario mum addi totti min juyi ɗum min guila duuɓi nogas e joyi ha joni koye théâtre fulɓe gonmi kamɓe aɓe jiiya kam ñande foof oɗo yalta e ayama haydara mi bonnani hen machallah ala ɓi pullo hande bawɗo wiide de projet Ibou Kane oɗo de mi yaltini 1 million walla tildade 2 million mi nanni hen haɗani kam watta découragé oɗo mi continue mboɗo waɗa par ce que ko pulago mbaɗantumi mais yonti noon fulɓe ɓe gummito kañum nen nanga hen soɓe jiiɗi ko mbatten ko wona ɗo duumoɗo en alay saago kamɓe ɗeɓe nanni hen juuɗe mabɓe kadi ko mbaɗɗen ɗo ko en tampinani hay goto hay soko temedere dañɗa wat hen en mbemni gueɗe ɗe bandiraɓe fulɓe tinnuɗe garon mbaɗon e hoddiro wona hoddiro tan woni projet o ɗum ɗo ko fuɗɗore ko mbatten ko heewi nan ara caggal te konko namdi ngaalu ha heewi ngaalu mum noon ala to ummoto so wona e men par ce que neɗɗo so ummima hande joguima haaju ɓuɗo sikki saɗa doga ko bande dogon tan donc min waɗi erago on fof yo ngar kadi nannoon junngo moon e hoddiro e goɗɗum e goɗɗum seydi Kane kono aɗa andi série ɓooyi wadde ɗo e nder Piindi kadi projet ji baadini ɓooyi wadde ɗo e nder Piindi ala guitto jungum waɗa hen sona joom galle o wona sponsor muɗum wona partenaire mum wona hay hunde ha joni noon sa yi en mbaɗi lancé oɗo message tan wona mbaɗannoɗo natti wadde de wona wawade ala ko pour yidde hollidde pulagu ngu ko kamɓe foof jeeyi ɗiɗo série ji pour yañude ɗum tan pour yañude ɗum pour kadi mon foof yo jakko kañum jeeyi saabu ɗum ɓe mbiya so neɗɗo addi ɗo lahala joƴƴini oyo mon fof nana tan jungo muɗum tan mun foof ene laaɓa ko hen jeeya kono so addi lahal a noddi yimɓeɓe a wi kam kaari aɗa ha ñaamen ma noddani fof so tawi ko dimmoɗa heɓata jooɗo ene darma wadde noon ko yidde hollude pulamu yidde hollude fulɓe projet o ko projet fulɓe foof kadi wono mbiɗani ko fuɗɗorde kono waɗi jokkorte inchallah hankkandi tawde ko ɗum woni ko yewtata pulagu ngu ko ɗum woni ko yewtata bandiraɓe pourquoi pas eɗen jeeyi série ji waɗe jolfuɓe ne waɗe français uji waɗe woɗɓe waɗe enen taw ko ɓiɓɓe men jotto kuccite télé ɗe jeeɓa série jolfuɓe te so tawi mbaɗanonom série ji pulaar ma joɗɗo jeeɓa ɗum tagui en wiide en mbaɗ ɗiɗo série ji pulaar tawde ko ɗum yewtaɓe wadde yoɓe gandu so hoddiro gasini goɗɗum e goɗɗum ko arat hankkandi en jiiɗa haydara ko yewni leñol ngol ɗum noon wadde yoɓe gandu ko projet mabɓe ɓe jagga hen waɗɓe hen ɓen Allah jarama beltanama yo Allah junno yo Allah hebbin ha heewa ko heddi foof kadi kala kadi taganaɗo wadde hen fof inchallah yo Allah nawnan ɗum no waɗiri eywa haali ɗo joni haala scénariste Daouda Diouf mbiɗa o waɗi ɗo golle baɗɗe fayida par ce que ne fof ɗen gandi so jomumen tourni hunde ko binduɗo waɗi golle ɗe fof ko ɓuuren hewde noon yite tan en tournoɓe enen jouoɓe ɓe kañum yitaki te golle ɗe fof ko kañum golle ɗe fof ko kañum donc kankone a jarnama woni no mbiɗani yo leñol ngol watte makko haqqille kadi anda kadi ne jogui ɓiɗɗo tigui mo ganduɗa scénariste hayso wona ɗo kala joguiɗo projet muɗum en yiiɗi tournude ko wayno série ji banni so tawi jokkodiri makko on wawi liggodirde muɗum foof tan koye meɗen artata Ibou Kane so ɗum yawti
biɗa boyi zuude e mokoji kono mboɗo sikki tan hande en waɗi différence seeɗa entre théâtre et série en tant que mo ganduɗa ko douanier hen ɓoyɗo hen baɗɗo en hande duuɓi baɗɗi hen ɗi holko woni différence entre série et théâtre? eyyi aɗa andi mi mema e ƴawdo seeɗa tan après mi jokka e question ma o eyyi aɗa andi sa yi mboɗo haala Daouda min ko bindowo mboɗo andi holko woni e bindol kadi mi ɓooyi windude ko ganduɗa mi waɗi ɗum fulɓe ne jeeɓa ne belto mboɗo andi holko woni e bindol weeɓani donc ɗum tagi mbimi omo foti wallede te kadi min nde jiimomi nde mboɗo anditala makko mi faami e makko tan wonko wona e makko ni ko ala yam min baɗɗo hen duuɓi nogas e ɗum donc on foti ko nanganede eyyi neɗɗo noon sa yi hunde ko julful mbiyata ko tan so ɓoccode fawama ɗo sa yi ɓoccode wiyata ko ɓoccode nde nani donc jaɓanen mo ɗum quoi kadi ballanmo hen ballen hen koye men ni mbiyaɗum eyyi mi arta e ko kalɗa ko e aɗa andi théâtre yimɓe heewɓe ne kaala théâtre enen ko mbatten ɗo ko wona théâtre ɗum ko téléfilm minen nde min mbaɗata théâtre amin jangguine théâtre amin mbaɗane formation min jangguinaka théâtre e image ko théâtre sur scène min jangguina théâtre sur scène walla théâtre radiophonique jaaha e radio aɗa waɗa théâtre ko ɗiɗon théâtre uji woodi e nder sur scène noon ene waɗi théâtre uji kewɗi façon ngaji ɗi jiida taw fof koye plateau woni ene heewi théâtre furom nan ɗon théâtre son et lumière nan ɗon goɗɗum nan ɗon ne jogui indeji mum ma mbaɗa formation gandineɗa ɗum walla ɓooya hen ɗum woni théâtre heddoto ko mbatten ɗo ko noon ko téléfilm nden amin mbaɗanno kono wona série min mbaɗanno min mbaɗanno ko long métrage par ce que gueɗe ɗe koko waɗi ɗum sa ari joni a nattat e cinéma natti wonde théâtre ko cinéma natat eyyi wonata ko joni long métrage et court métrage court métrage woni est ce que suuji dabɓe ɗi waɗe teɗi yimɓe ne jalni ka ɗum woni court métrage long métrage woni une film de 1 heure de temps walla jokka 2 heures de temps fayi dow nden a mbatta ko 1 heure de temps 2 heures de temps ko ɗum wonno joni noon série ji ngari mbaɗa wawi wiide ni ala différence o wonto woni koye batte image e woni batte décor o woni par ce que histoire uji ɗi kam nan ɗo tan bindannoɓe ko yimɓe guuri ko ɗum tan windete ko ɗum min bindanno ko ɗum windete joni kadi gurdam yimɓe holno yimɓe gurdi histoire uji dañƴi e nder aduna he mi miijo hen mi winda walla mi yiya histoire réel mi winda ɗum mi waɗa ɗum développé ko ɗum tan woni ɗo ha joni ala changement jeu d' acteur o noon sa joni mbaɗa joue ɗum e décor o saabu nden minen min jouat joni jaaha Fouta ayi Fouta nden joni Fouta gotum wona Fouta joni wona gotum a natat Fouta cikkaɗan Dakar mais nden sa naati Fouta andat ko Fouta natɗa donc waylo waɗi donc décor o alay sago change image kadi change saabu caméra ji chaque hitande tubakoɓe ne jaltinde caméra ji kessi caméra bêta min joguino minen ɗum min tourneranno saɗa waɗa montage koye Casablanca mbatta montage sukaɓe joni ganda kalanmi ko technicien nanɗo ganda ko woni caméra bêta mais joni ay naati e 5D en goɗɗum e goɗɗum par ce que affaire o ɓeydima yaade donc qualité image o change décor o change comportement yimɓeɓe ñamtogol comportement o change gueɗe ɗeɗon change hen kadi e seeɗa e banggue comédie o par ce que nden théâtre ɓurno hewde ko comédie han ɓuuri hen hewde ko jalnika tan joni aɗa yiya série waɗa ha para pour jiya hen jalniko weeɓa heewani séquence goto jira hen taw ko jalniko heddi ko foof ko no yimɓe guurde fof ko naturellement no yimɓe guurdete e galleji mumen eyyi non nden sax amin eɗen mbaɗanno ko ganduɗa ala jalnika mais ko yimɓeɓe ɓurino yidde jalnika yo ko ɗum ɓe ɓurno yebde ɓe cikkanno ko ɗum wonata a faami mais no mbimami ni tan ko yimɓe guuri ko ɗum tan artiste donc amin mbaɗanno des 1 heure de temps drame mo ganduɗa a yeeɓat ɗum ganduɗa ɗum ɗo no jurumni goya hen jeeɓa ɗum goya ne wanno kadi ko jalni min ko pammi e batte pulaar o ko ciftormi hen ko woto sikki tan jalnika tan ha yimɓe ganda ɗum ɗo ko jalnika fuɗɗori koye Ablaye Pouspous par ce que minen nde min gondota fa min tourna nde nden ko drame tan min mbaɗanno mais nde min jaltini cassette Ablaye Pouspous affaire o waɗa explosé an kan noon ɓurɗon wadde focus e banggue jalnika eyyi mais jalnika joni e drame aɗa andi holtoɓe cirti ko drame ɓuuri jutde balɗe e jalnika par ce que acteur drame
yawata mayde mais jalni kana maaya ayiyat ɗon neɗɗo yalta joni wala jalni ko yimɓe jiiɗum ha ɓoy tan natta yiide natta yiyeede goɗɗo arta gonga goɗɗo ara wiye kaari nde ne jalni o ummo ɗon goɗɗo ara mais drame saɗa woni aɗa waɗa drame pour ɗum woni point fort ma ana goppa théâtre mais chaque jour ko hen gonata mayata e banggue hoddiro hol séquence pour ɗum ɗo a suudi hen tan ha jiiɗa hen hoore ma tan biltiɗa hen e an noon namdema de ene foti ƴewtede eyyi séquence ɓurmi juuɗe tan mbaɗmi sentir oɗo séquence kam vraiment ene naata hen aussi kon séquence arani taw on arani taw ok en pilmi ɗum kono yaltani taw ɗum addi pour mi haal ɗum kadi ko probléme par ce que mi yiiɗa wadde dévoilé secret men quoi eyyi mais kam mboɗo jogui séquence mais ko yalti ko kam ko yalti ko kam mi waddi séquence e ɓiyam e restaurant omo haalni kam nenam de kaari arini ɗon ne ƴeewam on séquence waɗi kam marqué eyyi par ce que ɗon joni min mbaɗi ɗon min pindini ɗon yimɓe par ce que cukalel fotani wonde e nder galle gowone e nder galle fof so yi ɗum ene haal tan moƴƴani c'est ça ko ɗum min jiiɗi yiɗo hollude yimɓe ɓe c'est vrai par ce que an ka yummakko kala ko kewi hakkude mon min fotani tinde ɗum wallay gonga kanko kala ko kewi hakkude men makko an fotani tinde tant que en mbawa dañde ɓiɓɓe men nehenɓe haaɓe daña on habitude en mbaɗani réussir galle men gonga a faami bon sa ƴewtodimo nde o haali hawo pari ni mbimo ko tan on probléme mi réglu on kadmi par ce que c'est vrai o haalni kam ko ganduɗa mi andi ɗum mais haala ka welani mi yiɗano anda huuɗe e galle o omo arta omo haalana kam firti ko minnen so yi hunde yiyam tan ma o ara ma o haal wallay gonga eyyi on séquence waɗi kam séquence noon ma marqué sinon en tant que acteur mo ganduɗa ɓooye cinéma kadi aɗa andi yimɓe men hannde ɓe kewi jugirde neɗɗo tan kono ɓe jiiri ɗum ni hay cinéma wonɓe ganduɗa ha joni donkama yo paam ɗum ko cinéma tan donkama yo paam ɗum ɗo ko jour tan so tawi jomum waɗi ko foti wadde ko so tawi paari ɓorta witto joƴƴina ko jomum ɓonoto ko jomum haalata ko ene jomum joɗoto fof ko wiyete haal ko wiyete wat woni rôle uji jowa ɗum ha paari yimɓe jagguma ka neɗɗo bonɗo exemple hande min rôle mo ma wod jooɗiɗo wiyo o ko neɗɗo bonɗo rôle jiyanede sara ma wod jooɗiɗo yo ko neɗɗo bonɗo pour ka mbaɗani mariam mais pourtant wona neɗɗo bonɗo o ko ɓonniɗo wutti o tan ko biyaɗo yo haal ko biyaɗo yo wat goɗɗo mo ganduɗa nana joue rôle moƴƴo ko wayno exemple e bintatale hoddiro hewɓe mbawi miji bintatal de ko moƴƴo sali dia de ko bonɗo tidianat sar de ko bonɗo kono bintatal ko totta rôle moƴƴo o so tottomo rôle bonɗo o no juwat sali dia ko totta rôle oɗo donc holko paminta yimɓe yoɓe paam ɓe mbawa sernude holko woni cinéma e vie réel bon min kam mi yiɗani ɓe paama mami addana yeru pourquoi mbima mi yiɗa ɓe paama pour min soɓe paami tan an ko mbaɗɗa ko fewani non mais hen sani adde inconvénient par ce que neɗɗo ne yiima e bedda o jugirma noon wonami ara ko toon paami eyyi mi haalat importance rôle o après mi aray ko jaabiɗa ko kalɗa ko c' est à dire saɗa jangguine théâtre saɗa waɗine formation ko ɗum woni personnage c' est à dire an ko personnage totteɗa mbiya personnage sa tottama ɗum a natat e nder personnage o sa naati hen noon sa paari a yaltat par ce que ko totteɗa ko wona an woni ɗon wona jikkuma Sari Dia ko neɗɗo moƴƴo Sari Dia ko moƴƴi tan haalata Sari Dia ko moƴƴi tan waɗata a faami ngara min mbima ɗo ko neɗɗo bonɗo gontade a haalta ko moƴƴi a watta ko moƴƴi a faami mais noon jikkuma mo joguinoɗa o ittu ɗum ha laaɓa gonta neɗɗo goɗɗo mais sa gayni gonta Sari Dia ko ɗum personnage o yimɓeɓe pour ɓe paama ɗum weeɓata mais sa yiɓe paamata ɗum tawata ko an jouɗo rôle o a waɗi réussir rôle ma par ce que sa waɗi no haniri no fotiri ni tan jeeɓowo ɗum o wattat ɗum gonga ha sikka bonɗo ɗum woni succès ma an naalay ko firti ko an ko mbatta ko aɗa wawi ɗum a waɗi ha feewi so fewani ɓe mbatta sentir ɗum a faami ko yimɓiɗe ko ɗum tagui mbimami min mi yiɗani ɓe paama mais kam ko gonɗa ko a woni ɗum wadde théâtre ittata ɗum min mi jouyi rôle gorjiguel ɓornimi comci rewɓe mbaɗmi greffage mais ne gayno mi yejjiti ɗum koye goɗɗum ngol hay goto huccitta yam wiya kam wiɓe kan ka gorjiga mi wasata noon wonɓe ganduɗa ɓe jiyat kam ɓaɓe mbiya nden yaltude ɓe darta kam ɗum ɓe kaala ɗum hay ɗum minen mi salaki ɗum par ce que min ƴetti engagement wadde ɗum pour weltinde fulɓe kadi ko ɗum ko meccalam koko namdi ɗum ko mbaɗo donc rôle artiste rôle mo totteɗa foof wat ɗum ha timma sa hokkama ɗo joni won mandilowo
a mandilto ha yimɓe cikka est ce que oɗo wona est ce que o yarata taway jam jarna walla sadio forma pomme nure kadi pomme ɗum ɗo précia pomme sa cikra han ko 20 ko 20 jara ɗum ye est ce que ɗum est wona ɗum ɗo o jaro sangara taw noon ko précia gonɗa ko mbatten ɗo ko cinéma ko mbatten ɗo ko fenade tan ne heewi fenade ko fenade tan woni hen donc ɗum ne kadi yimɓeɓe wonko ganduɗa kadi comme ko meccal men wonko ganduɗa ɓe mbawata famde ɗum mais ɓe mbawata famde ɗum kadi a wawa famnude ɗum yimɓeɓe ha faama ne woodi noon public paamowo ne woodi paamowo mais ɗum kadi c'est très important parce que question ma o c'est très important parce que a yiyat neɗɗo jour hunde yalta tan wiye kaari an waɗa ko barkina yan xam oɗo Aline Badara Golbert Diagne waɗani hankkandi gonɗen koye fin émission hunde ko ɗen hojomuji kuuɓi o wi o meeɗi omo yeehi jeere tan ha debbo goto wondi lingo tan wimo e kecci tan o wi ijam yo sohna sillallah ko ɗum woni on wima an o pora kaari mo tampinta o joom suudu makko o wi mam se mo tampinta o wi holko mbaɗi o yaɗa tampintan mam se ronki tan dañi jamma o wi bo an ɗum ɗo ko théâtre tan o wi wona théâtre tan kan neɗɗo bonɗo tan donc pour hollude yimɓe min kalɗo ma oɗo min ɗum heeɓi kam e dikko bari mais alta inde série o min waɗi série goto dikko bari woni hen debbam oɗo fiyamo piggal kadi mi fiimo normal fiimo piggal mais gorko makko wi kam an a wonta nadde gallal par ce que a fi no firɗo debbam ni ɓurti par ce que affaire o waɗi ɗum sentir c'est ça donc c'est très important rôle ma totte ha timma quoi seydi Kane Allah jarama donc konngol ma mbayni ko garen gudden ha saha goɗɗo kadi invité goɗɗo pamen kadi bandiraɓe woni no mbiɗen ni ɗum ɗo ko fuɗɗode kon ganden kala so Allah jaaɓi inchallah semaine avant série o ma won actrice kadi walla acteur kadi goɗɗo mo so Allah jaaɓi mo bismi ɗon ɗo saw koye banggue hoddiro ɗo ha inchallah fe saison so hawre welede Allah seydi Kane konngol ma mbayni dingiral hoddiro kam kala gonɗo e nder hoddiro ma rewɗo so Allah jaaɓi inchallah kala ko jejjiɗen haalde wasa goɗɗo ara haala ɗum mbawa timminde foof mboɗo wiya bandiraɓe tan numéro tottaɗo o nelde hen ko poɗɗon neldude ko min Ibou Kane mi ɓooyi wadde théâtre oɗo jokkodiri e yimɓe hewɓe kala mo ganduɗa ko neɗɗo jokkodirɗo Ibou Kane oɗo yiiɗi oɗo numéro nanna hen junggo ma hay kadi mo wona jokkodirɗo Ibou Kane kala jeeɓowo Ibou Kane foof jiɗmi ko oɗo numéro nanna hen junggo ma sa nanni hen junggo ma a daranima pulago min ko ɗum woni dernière mom ko heddi ko noon no mbinomi nane ni tan kala ko fewani ɗo kadi oɗon jarloɗon jaafo ko feewi kadi umori koto Allah jarama seydi Kane foof feewi wadde noon ɓe mbiye bandiraɓe fof tan Allah jarama on jarama kala ko feewe yewtere nde tan ko Allah subahanahu wa taala o ngakki hen foof kadi ko enen kon wonani ko ɓuuran men hande joguini en kaɓirɗe ko Ibrahima Thiombane kono noon woni montor meɗen ko Ali Samba Ndene Fall Allah jaranɓe jarama kala ko feewi image uji e son uji kamɓe kadi gandon kadi kala ko feewi image uji e son uji série ji kadi fof kadi kamɓe kadi inchallah rabbi woni no mbiɗen ni hay caméraman uji réalisateur uji kamɓe fof inchallah mon jiiɓe ɗo e oɗo émission mo ganduɗon ko hirde hoddiro gandon golle ɗe fof kamɓe jogui ɗumen ɓen noon en mbi bandiraɓe inchallah dokkiɓe rendez-vous so Allah jaaɓi samedi inchallah 20 heures hay goto oto manque yimɓe jeeɓ hoddiro yimɓe mbaɗ partagé surtout e dinguere ɗe e statut ji mabɓe fof ha ɓuura yaaji ha bandiraɓe kalɗo pullo wawi wonde partout dans le monde wawi yebde hoddiro par ce que hande hayɓe gona fulɓe hande puɗɗima wadde intéressé hoddiro malgré nanta ko haalte ko ala haal noon ko nanoɓe ko haalte ko gandon hoddiro ko hoddiro moɗon noon Allah jarama on jarama jaam dow jaam less jaam hakkude o jaam ɓoltan dumemen